Danfara mo lanna woki on gooto. Waɗa sabu weldigal men ngal. Waɗa sabu hoolaare woni kon hakkunde men. Waɗa sabu anndirta waay mi teddinii ma. Yerɓitanji ko anndirɗen ɗo moƴƴa. A faami? Waɗa sabu jaɓa ko lan haalande ma kon, s'il te plaît. Si Allah. Mi yiɗa ingo ko wullata quoi. S'il te plaît. Sina ko mi haalanta ma ko, ko ya jaɓ, si Allah. Tippini ɓernde ma nde. Nan anndi a weltoto jooni jooni. Billy, Billy, hay sa ƴeeƴano, parce que mi yiɗa ya haalna goɗɗum mi salo. Mais sa inni la yo mi yiɗito kay on gorko ɗo, hay c'est impossible. Mimi. C'est impossible, mi wawata. Mimi. Ma fana ma jumbo ko joga sunne farina. Si Allah. Awa fiyande. Weccu. Ko non faama. A weccu. Weccu. Weccu on. Kala sina, ko ɗum waɗi? An a heɓata hakkil am. On wawma ɗayde, on wawma fenande. Min mo wata wata, en golo wata la. Ko woni ko e masu ko ɗum problème. Non. Min ko non faama. Sa fekki lan hande maɗa joɗade mo. Ɗum waɗi. Ɗani on. Non, nak andi ko ɗum. A waɗay ɗum petum manipulama. A waɗay ɗum petum fenanama. An ko woni ɗum petum wawma maɓɓinde. Tawanan, s'il te plaît. Yawla men, yawra wona ɗum petum. Na yiɗa fala la. Na fala ma ɗum. Dewgal sunna e tan. Ɗum tigi. La haala ma, manda fi Allah. Accitan fi Allah. Accitama. Min ya accitan. Accitama. Ay ne fala kala woɓɓe. Kali sina oɗo, na ma ka tippo to jenta. Mo watama ala la, ala ma kon fof ta yawla fi Allah. Ha? Ta yawla ko petum. Omo. Ta yawla ko petum. Et puis surtout en andi dirade ɗo. Allah mi jenti. Ko tan na Ta yawla ko petum. Ko tan na Sa wona haala de haala ji ka salon ando. C'est parce que ko an quoi. Ko tan na petum. Sina ɗo wata haala ni. Min miɗo andi o itti ko heɓa aw ñande miɗo andi. Taw ko pay ko yawta la min. Hi? Min anda Miɗo andi o ça fait combien de min ko ñugan ko. Min andi dirade. Acce fi Allah, acce. Hoore ko feƴƴi kon fof petti, mi seera ma waɗay ko ko waɗa ɗo. Min andi dirade. Ma waɗay ko ko waɗa ɗo. Min ko confiance waɗi ko ko waɗi ɗo. Min mi nodde téléphone joɗɗuma, min ma andi bo mi woni kalnan ɗo. Ɓuri oɗo. Ɓuri alam fenande. Si min mi yehi ko mi yehi toon. Kono mi yewno, an andi konto mi wonno. A belanta. An andi konto mi wonno. Jooni noon tawata ɗum ɗon fof ko confiance on abonné. En hakkille ko ɗa haalde ɗon a faami hay siko ɗum ɗo ne. Ko ɗum nani bala. An andi ko gagu. Andi A faami fete woni. Konngol, ɗimo konngol. Mimi, a nani ko mi haala ma. Famude ko mi haala ma. Andi, andi. Mimi, mi jombete walla ko anda ko ko wona. Ko min ko confiance waɗi. Min mo ma. Min mo la hooli ma o kanko o walaaki debbo aduna. Min yahande mi yaha debbo mo mi hooli kan nan ɓurma. O illa ko fenani. Ɗum waɗi o ko ɓayi ɗum woni. Ko jungo on nder min petti. Fiyo no waɗi on ɓeyngu ma noon. Avant tout d'abord. C'est la famille. Jooni noon mi immo mi yaha mi accira o programme tawata ñi an. Ey alaa ko waɗa. Ma accirlan programme a faami wo ma mi ɗon sa. Mi ɗaɓɓa suudu takko suudu ko wonɗa ɗon. A faami waɗi pari hakkunde amen. Mo anndini ni, mo anndinan anndi. Ɗum ɗon ko doɗanal jonnugol. A faami? Hakkunde amen. Min, sikki hari mi walaaki wawi debbo, sikki mo mi woni no ko hoore leydi jakka no woodi an. Aw, o watta wala ɓiɗɗo wayi nde miɗo hooli mo. Parce que min mi wontike mo noon min, parce que kanko la hoolno mo. O bonni, mi sikka an o jokkete. An a ɓay kuma. Oɗo si mo petti si. O won haade jooɗo jona ma ɗo bak ma ɗum an ko fenande woni. Min ke programme an wonno. Min ke mission an wonno. Koko waɗɗo fof, koko feƴƴi ɗo fof miɗo anndi. Non, kali sina, écoute, mi jeejima, mi numa. Sikka noon an, goɗɗo no wamma dettude hakkille ɗe. Mi sikka noon no woni. Waaw. Ko noon feƴƴi ɗum ɓe tun. Bravo les mecs. Vous avez bien joué votre rôle. Mais dites-moi, je suis dans un téléfilm ou quoi? Ko e nder film mi woni, miɗo jooɗi, miɗo hiitaade nder ton, moodi am, goreejo makko, mi waɗi toɓo e hoore am, ka ko on ɗo. Ka mi waali haalde hoore. On haali go, yo ngayni haalugol. Accee lan min kadi mi haala. Ka o gaynaa ɗo mari ko ɓeydi ton kadi, no woodi ko ɓeydi ton. Confiance waɗi. Confiance mo watta on. Bien sûr. Je suis jamais sortie avec ce gars. Na goreejo ma, na petit umma. Haa hannde fus ko boni anndaami ni. Fus feƴƴa hakkunde amen, mi e makko. An, je t'ai toujours attendu. Mi habbi ma. Ko mi anndi on debbo habbotooɗo moodi mum. Haa mi ndaare ko min. Ayyan. Mi wattiima baabe ngal. An. He, he. Mi faalaaka haala ma, kaani sina. An. An, mi wattiima banndiraawo. On ɗiɗo non, ko min yo. Ay, s'il te plaît, min ko moodi ma. Et puis, yalton ga. Min ko moodi ma. Mi inni yo yaltu, j'appelle la police. Mi ɗum nodduɗo min mi ga. On yalti. Jooni min mi yejjiti ko feƴƴi kon fof, parce que min mi sikkuno ko ɗum ɗo woni. Ok. Ah, s'il te plaît. Ok. Allô, commissaire. An faala depuis ko jooni. Abe, abe. Non, non, non. Abe, attendez. Are yewten jooni. Are, are. Ti, sikkano a waɗay ko ko waɗɗa ɗo quoi. Tu m'as déçu, mi sikkano, mi andi, je m'attendais pas. An a waɗay ɗum. Hoore confiance mo maranoma on. Ko écoute-moi. Hoore ko maranoma kon fof, sina sa mi noddi ma, mi yewti ma, mi ɗum ma. Ko an mi ɓuri hoolade. Kono kaaɗi sina. Ko an mi ɓuri hoolade. Kaaɗi sina, abbo tun, abbo, abbo mi alnama. Mais ko yettanɗa lan ɗo, mi sikkano. Mi arno mi haalan ma, min ɗuma, quel qu'en soit PD, nani ko na haalande ma ko. A faami, et puis jaɓa kadi. O laarno hakkunde men. Ɓe watama nan o goɗɗum sabu debbo watta hen. A faami, ara ƴettiri hen. A faami, a ƴettiri hen. Nan andi sike ittiri ɓeyngu ma o. Lan wolimo min kadi. A faami, o yiɗa yugol si kanka mi wulda. Si minima mi wolaki ɓeyngu ma ɗan fini. Mais ko andi ta piw ko, min si mi woni inima. La ngoni ɓeyngu am. Acci essayer ɓeyngu am, ndaari. A dona ka bonde confiance. Mais ari a tawi lan direct, sa waɗi réaction. An a waɗay ko. Non, ka waɗi, non, ka waɗi. Mi sikkano a waɗay ɗum. C'est pas bon. Mijiti, mijiti, a joɗɗa, mijitoɗa, andita. Ñande mi halfinanoma ɓeyngu am. Ñande a alday non, on fou. Ye waɗ ɗum ɗo. Mijiti, nde ñande. Mijiti. Bani ko mi noddirma. Andi ko ɗum waɗi. Kadi nen. Ila woni ɗum. Sa mere mi alama yiɗde ɗo balɗe. Waɗi une semaine, mi ɗum. Ah, iti nan no wo moto ma wujjama nen. Ah, moto nan wujjama. Wallude ga. Iti. O souci fof na yani. Iti o golle jemma peti ko wattangol. Ani mi haalanama ɗum wayatuma ka. Pagayda. Donc, a sellago ina andi c'est vrai, mais mami explique na ko kaluma haalande kon ko an ka sa ndikki ɗeɗo balɗe quoi. Waɗanta la peti. Andi o ti jongita. Mais peti sutama. Minima mi wolaki ɓeyngu am peti arankini. La ngoli ɓeyngu am, mi wolaki ha hande ɗum. An non ari avant min la mari on problème ka fi wala ko debbo ka. Mais peti la ngoli ɓeyngu am nan. Ah bon? Billahi. Mi wi confiance debbo quoi. Mi wi confiance debbo, mi wolike debbo à 100% joni. Ɓay nan nan. Joni ko fala kon peti. Mi fala chambre no yalti binde ko amen ɗon. Chambre on, mi fala dargol seeɗa avance. Ɓe wona e ɗum chambre on pour 2 mois. A faami? Mi dara ɗo sin ke fo voyage on quoi, parce que nokku gom yahata mi kalo ton tenanti. Ara wona takko ɓeyngu am ɗon quoi. A faami? Si a ɗum dara sa wawi drague jemo, sa wawi wonde makko. Mi anda sa faami. Non, c'est pas grave. Qu'est-ce mon fala on quoi? Non, ko jilban. Ah, hakkunde men. Alani kila hani service ɗum ko waɗa. Ko tun mi alama. Wata yo de takta gollal ne few. A faami, jooɗo ɗon tun. A faami, hara ma la sikki. Peti ko mi alama ɗum peti landi ala e moto ala ko ala moto ni ka ala. Kono, kono, kono. Peti ko waɗanta ma kono ɓuri no hay ko ɓatta ka moto ɗa ko. Mais sa inni la ko jeɗo ɗa o mo halan ɗo son mina ma ko ɗum ɗo mi arrange ta. Ah ouais, la radio. Mais ko mi arrange ta ma ko ñande o ñande ɓuri no ka. Ngandi moɗa ko. Voilà. Ɗum tigi ɗin ko ɗon ko fala o. Andi ɗo mi alama pin ko tun. Kene ko la woni ɓeyngu ma. Debbo o naati. Peti ko haala. Faam. Mais woɓɓe noon kadi yiya. Ko ɗum si wecci o dale joni debbo laɓanɗo mo. Woɓɓe yiya. Parce que ha joni hay ba debbo laɓanɗo mo ko ɗum waɗi. Non. A faami ne? Ñoom wona si ka ƴetta ɗo chambre ñaamo. Ah, wona hen. On 2 mois ɗon peti sami. A faami, min kam mi hokkima e nder 1 mois. E nder 1 mois pe. 1 mois ne. A faami, si mi gani récupère go rayo tigi ko wallahi ɓeyngu ma artay ko ton. Ti a ɗum a wata ɗo. Ne. Je te promets. Mais mi wasano ko hikka laɓantama mi confiance. Debbo no woodi rewɓe laaɓi to. Min kam mi rewɓe ko ko rewɓe goy, mais peti rewɓe go kadi ko rewɓe go kadi. Billahi peti. Mais oɗon. Non, c'est bon, artu. Artu. Kono ɗum ɗon abo no. Kono ko boni feƴƴi ala hakkunde e ɓeyngu ma. Mais ko waɗa kon, c'est bon. Ɗum ɗo luttu hakkunde men quoi, ɗum ɗo wona hakkunde men pour le bon. Sabu debbo wadda en. Merci vraiment. Mawade yiɗi quoi. Par rapport au programme de l'étude, je suis vraiment désolé quoi par rapport au, parce que ani, a yewti lan plus de plus quoi, mi dari mi tawi ka giɗo an quoi. Andi goɗɗo ko giɗo ma tun wajoto ma. A faami? Mais ɗum ɗon mi faamaali ko fiyano. Aray ko adi kon ɗon ma inama taw excuse quoi. Yafanɗa lan ɗi kon o tawata kon. A yewti lan mi nanaali. A wajike lan mi jaɓaali, donc ɗum fof quoi. A faami? Haray ko hakkunde an e ɓeyngu an quoi mi faala, parce que andi an o si mi yettima sûrement a waaway lan géran ɗon quoi. E ɓeyngu an quoi. Ɓeyngu ma ka ex ɓeyngu ma? Non, ɓeyngu an. Ɗum kam, on mo seydi e mum, faala an. Ɗum ex ɓeyngu ma. Mi faala ya réglanan problème on quoi. Ndaara so tawi woni muññangolan. Non, c'est impossible. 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 Ɗa anndi, ɓe innay goɗɗo yo amu feno kaw kennena ɗo. So acci haa kenne en tiyo inni wamay. Aray, wamay tu woni ɗo, kono noon alaa no kellaneede. Donc, tan ka mi haalanayno ma ɗo, mi wolana ma, mi waajo ma, mi joɗɗina ma, mi konsira ma wa bandiraawa. Fii ya jaɓu, faama. On tan ɗon harɗa sikkude ko minen woni ayɓe maaɗa. Nder sikkude hari on tan mi hukkede tun woni ɓay haray mimi, o faala, haray o faalaaka perdude ma, ɓay haray o heɓitata goɗɗo goo, ma goɗɗum. Mimi kana, mimi na, siko na fus mankiri mo. An tigi anndi son seedi hannde janngo heɓay goɗɗo goo. Sa yii mo waɗde ɗum ɗon, c'est parce que mo yiɗu ma ko dewgal. Sinon, an e min, mi nana on valeur gooto. Min no ɓurma valeur laabi des millions. S'il te plaît, arrête ça. Mi haalante woni. Non. Donc, awa min mi yeeto ma huunde wootere hannde. Mara moƴƴa. Min mi alaa ko hunnduko iwoowo ɗo yeha tawoya mimi. Inna mo koye an ay ni da faala yo réconcilier. Ça, jamais de la vie. Imagine. Yiltiti ɓaawo seeɗa. An ɗa waawi, an ɗa waawi ɗum a ronkata mo ka goreejo makko. Mais mi an mi ronkuno ma ka. Fii no kadi hanno waaw mi ja. Ɗa anndi, mi hanno seytaane moƴƴa quoi, seytaane moƴƴa. Billahi. Min si ko waɗi kon. A faami ne? Min mi anndude wootiti on kanko e petun kun kusalɗaɓe. Tawi woni fayda, woni trop tard quoi. A faami ne? Goɗɗo noon duwaaka sattugol hoore, a duwaaka yoorugol hoore kadi haa feƴƴita. Ɗum noon ko mi faala, na muññi. Quoi, mi faala. Na muññi, mais ɓayra mi feno min mi alaa ngol beelol, mi alaa kon hunnduko, min mi alaa, mi suusata ɗum min. Ndaaru goɗɗo goo si tawi a heɓii ko walla ma. Tata goreejo ma, goreejo ma, goreejo ma tun. Andi hakkunde debbo e gorko, rewɓe jo, ɓe ronkindir. Anna ko tour tour. Hannde ko tour ma ka. Hanki kadi ko tour makko. Mi jeeji noon wiwɗa aduna on. Piye, mais wiwɗa Allah danda ɗum. Wiwɗa waalo maayo no ɓuran ma ɗum ka. A jaɓana lan. Sa jaɓano lan hewtano ɗo. Donc laisse-moi en paix. Laisse-moi respirer. Accita lan no hiruɗa lan. Ndaara si tawi. Yalla lan no ngam yalla. Kalsina fii Alla nde hersan a nani, mi wawata ɗum ɗon. Parce que hannde kadi alaa mi hersi mo, mi alaa ko mi haalana mo hannde kadi. Ah, acci fii Alla woto. Ami, mi ronki fii Alla an kadi. Ami. Basir! Basir! Ittan ɗo bi. Mari. Mari, min mi yehi. Min jaka ye façon min ganda quoi. Min diga wanta. Basir, walla ye face. Wallahi. O programme waɗɗo hakkunde mi e Kaali Sina ɗo. Min siti ɗum, min siti ɗum ɓuɗo fattuwani. Mi sey gaɗo ɗum hakkunde ngala min siti. Parce que haala lan no non goy. A faami, tôt ou tard. Mi moƴƴanaɗa. Anni, a sikkude min ko mi feetuɗo. Annda min ko ko woni ko ayta yeeso kon ko ɗum mi won ma haalande. Mi haalanno ma. Abi, ko no taw kanko. O wat, sadi an ala hakkil goy, billah wallahi ala hakkil. Hakku min e Allah. Écoute-moi, min waro tawi lan. Woni lan wo mo faala testugol ɓeyngu makko. Mais min kam mi ɓanaani haqqille e tere ma ɗum ɗon. Mi yehi min ma waɗi mission makko no sigi no wiri non. Ɓeyngu makko woni e nder mum. A faami? Ɓeyngu makko woni e moƴƴa non. Mais diggol, sike mi yiɗi mi trop, mais mi yiɗi mi annda sike ittiri mum quoi, wanda diga. Diggol diggol no ton. Si a jonnaama ɗi, ko ya rejetu. Parce que mi haalanno ma haa mi ronki. A jaɓanaa lan. A faami? Allah waɗi debbo na on non tu woodi. A faami? Ko ɗum taw an jaɓanɗa taw testugol on non taw. Ko ɗum jaɓanɗa ɗum. Hein? Walla na ɗi fayda. Habbi kan o wuti hoore makko. Ɗo, min tigi mi annda kono programme o yaari mawɗo. Ah, mon frère. Ko sankuɗa kon. Jooni o hanci. A wahay. Hanci no min ɗigga formation o yi France. Allah jaaraama. Billahi. Non, non, parce que min on tigi famo fof. Sike on no min ko on no si mi jombaalo mo hay. Sike mi watti no ɓuri quoi, wallahi billahi. Jooni noon ko mo perdu? Ha? Ko mo perdu? Non, je sais pas qu'est-ce qu'il y a. Mais ko mo non perdi jooni? Quelqu'un soit payé direct, mais toi, min kam mi na pas de porto. On no atiri non. Mi ala go feere go ko sigi avion. Mais mi ara ni ga. Ɗum ɗo filma. Non, sa filman de. Aba mi tira joni photo ko mi waɗari. Tira photo am bo. Accu si Allah jaɓi. Non, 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 pas ça quoi. Hakkunde mi ala a jokkitay mi. Wallahi mi yaay. A jokkitay mi. Mi yaay few. Wallahi. Mi ala ma ɗo. Mi ala. Yow. Yow. Min ko mi wawi ko waajagol mo. Ɓay a jaɓana Allah, yow, yow jokkamo. He, ko aduna ɗo, piiji dan no woodi ka aduna ɗo, goɗɗo wawɗa, woni wawɗa. E laaɓan goɗɗo quoi. Wallahi, wallahi. He, fenaande moƴƴana tagaaɗo. Few, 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 few. Fenaande. Surtout ko sa yo fewri ɗo mari. Billahi. He, min, kali sina ko waɗi kon. E, sta suri min ha hannde mi yiya goɗɗo no wawi. Ha hannde min mi yiya. Goɗɗo annda wawi imminde goɗɗo yo testu ɓeyngu ma frère. Honɗum? Awa nini kon actualité woni mawɗo. Ko ɗum si min ma ya connecte a famata piiji ɗi. Nini ko ɗum woni ka feƴƴude ka réseaux sociaux min ma. E kanko o immini ɗo jeune ɗo on yo testa ɓeyngu makko. Ɓeyngu makko humpiti ɗum. On minute o landike divorce. Hay hoti nini mo hotino ɗo. Subhanallah. Non, c'est sûr. Non, non. Non, awa ɗum ɗon no hulɓini, bro. Mi fenanal ma de ko waɗi kon ɗon. Ɗum ɗon koko hawni. Min mi wayri connectade, vrai, vrai. Non, bro, mi ala connectade, mi annda ko woni kon feƴƴude ni ni, actualité fus mi annda, billahi. Non, no satti trop quoi, billahi wallah. No satti trop. He, goɗɗo no wowɗa o, kala mo wonduɗa e mon frère. Laaɓan mo. He, na fenaande fus. Non, o debbo ni, o debbo ni. He, ɗum wallahi. Tigi boro bara, he, ko fenaande non, ɗum fof ko fenaande non. Ɓeyngu ma imminta goɗɗo yo essaye yo testu mo maliɗi. Fof no mari hakkille ni ni. Fof heɓino ɗen hakkille ɗon, fof heɓino ɗen ɗon, bro. Woɓɓe ñanta, woɓɓe ɓe alaa faamu, ɓe faamata quoi, bro. Tawi na ɗum, he, min ɓeyngu am, he, min ɓeyngu am, mo mi itti, mo mi honno ñan, comment je vais dire ça? Non. Mo mi dépense ɗin piiji ɗon fof, mo mi jombi, frère. Min ko waddi men wo ko hakkunde amen. Non, kala ko yondaali men, kala ko tawata min mi wata gérde. Mi heɓa ko men seeɗa. Few. Non, parce que laymi goɗɗo yo essaye ɓeyngu ma. Jamais ɗum fijirtaake. Few, papa. Woni, waɗen Allah, laaɓude, papa. Ya foy joni kono to ɗum noddama, hein? Allah, Allah. Merci, bro. Woni. A faami ka ko mi maala kay. Ko mi faala quoi, parce que ade jooɗi mi jibke ndaari tawi kañum mari problème on quoi. Horaire on ko an woni. A faami ka. Donc mi faala ko ɓeyngu am. Jeeja mo quoi, min na yo ɗuman. Faami yo muño quoi, ko feƴƴi kon quoi. Jeeja on bo? Mi jeeja ɓeyngu am quoi, min yo muño. Parce que, en fait, ndaari mi tawi, e, problème on tan, min nani, tigi on. Ko manque de confiance, on va dire quoi, parce que, e, mi yewti, ari mi annda tigi on kanko ɓe toujours jokkondira quoi. A faami? Si mi faami, a faala yaade jeeja ɓeyngu ma, ko arta? Oui, mi faala jeejude mo, o arta quoi. Min annda no an kadi, so tawi woni wara, mbiyen hakkunde ma e ɓeyngu an joojanaaɗo walla lan quoi. Min hay si relation hakkunde amen mi waɗata. Yo non. A yejjiti ko alannoɗaa lan ka ɓaawo courant men? Non, wi'uɗaa lan, bonan. Mais si ɗum ɗon ɗon ko seytaane waɗi ɗum ɗon. Goɗɗo seytaane non si waɗi, on tigi jooɗoto miijito, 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 jonna miijo, haa waɗa goɗɗum nimsa. Acci si waɗi, no waawi nimsude, jeejita, parce que ɓeyni waɗo, sa bonni, a waawi jeejude kadi. Déjà an kadi, Sina. An déjà aɗa seede worɓe ɗuuɗuɓe. Parce que worɓe goo no toon, si ɓe décidi huunde nden, alaa firtinooɓe nden huunde. Si ɓe siifi goɗɗo yawtata. Min si mi décidi, O way, a firti. O way, a firti. Min ko wi'uɗaa lan, an e min mi on gayni few. A faalaka ma faɗɗitaaka mo. A faalaka ma faɗɗitaaka mo. Fami ɓe tun ko wonda e makko quoi. Hay si ɓe wondi, ko a wi'i ɓe wonda, min mi tawdii ɓe. Non, ɓe wonda. Mi wi'uma hay si ɓe wondi. Allah asi an kadi ɓe faminde ɓe wonda. Kaali Sina, Kaali Sina, min mi yolliima nan, goonga no wele, min mi yolliima. Manu fof ko haalanɗaa lan fof, ko ko arɗaa birde bardaniɗaa fof, ta ko yon ko ƴeƴitaa min mi. Kaali Sina. Kaali Sina, est-ce que ɓeyngu ma, a wata jombude goɗɗo? A wawi jombude goɗɗo ka? A wawi jombude goɗɗo. Ni ni siɗa faala. O way noon. Déjà min mi on a seleno mo no yirɗa mo. A seleno mo yirɗa mo. Parce que a inni a faalaaka mo. Kanko ɗo. Mi wallata Kaali Sina. Mi watta. Mi waɗata. An a hersi darnde ma Kaali Sina. Miɗo sikko dayre ko hollitata lan ɗo koni golla an ha jooni ha si. Teddungal ma mariage an o. Kono ɗo welayno la. Hana yennay mi yo mi jegenanami min. A wata lan ɓinda wallugol. Mi wallata. Mi wawata. Hay so miɗo wawi mi waɗata. Awa, c'est pas grave. Merci. Ah, ɗum ɗo c'est compliqué, hein. Ko mo mi rewata ɗo hara ko relation makko ba hombo. Julɓe, mbeɗa yiɗi o ɓeyda mo yettore mo. Donc, kare ko musique mawi mara tatta. Donc, kare ko anndintingol ɗon, o film ɗo min tourni mo affaire ɗo sa'i ɗo. Donc, haray ɗum ɗo fof ko ɓanginangol ɗon goɗɗo, quel qu'en soit PDX, o doit hoolagol ɓeyngu makko. So woni a sika a tan jommude goɗɗo ara hoolaaki mo taw. E so faami. Si goɗɗo siki faldi haa faldi inni hoolaaki ɓeyngu makko, taw ma waɗ, ma tun o waɗa ɗe golle ɗe feƴƴuɗe e nder o film ɗo. Anndi ɓe tun. Giggol ko ka hoolaare fu. Merci beaucoup. Donc haray o conseil mo yiɗon ɗo, donc haray no woodi wawɓe ni, no woodi kadi ɗiɗo piiji ko nokkeeli goni feƴƴude. Wallahi. Donc haray ko min anndi on. Haray tigi tigi on alaa mo goɗɗo to a hoolaare ko ɓuri ɓeyngu ma. Ɓeyngu makko. E neene ma. Yeah. Donc haray ɗum ɗo feƴƴiri ni, donc haray miɗen weltani onon daarɓe ɓen haa min hewti ɗo. Merci beaucoup. Donc haray on anndu kadi ko ɗum ɗo kadi no arde. Bientôt, bientôt. Donc préparez-vous. Voilà. Toujours, voilà.